weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi ba fata dinguirayi fallemma kon waktu yoni hatto ñoro masina kame jombuko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal e nder région de kawlaka winditama toon kene tolno e ujunnaje jeenayi temedde nayyi capanɗe tatoye jeeyo candidat ko fate fe taw kadi koye kawguel ɓen kala ngala kayitaji jibinande ndi leydi ndi sénégal to leydi mauritanie fandare noksot ko yaltude ɗom ka wi jagorɗo toppitiɗo diƴƴe labɗe jareteɗe kene tolno e jeeriɗe nayyi pewnetenoɗe e nder lamorgo ngo ene wayno gasi ha laaɓi beele wuuro ngo sertayi ɗom ka halaba ha wiya cera toon to leydi mali ko ene tolno e koninkoɓe temedere woni ko keddi e fiyande wonnode toon to ɓulli keesi hollituɗoma ko sinima wallidiɓe alkayda ɗum noon koye mbadeji ɗi ɓe kolliri ɓe kolliti nogasi ɗiɗo koninke ɓe nangui ɗumen hay so tawi woni laamu leydi mali haydara hollitani hen to leydi guine konakiri kene tolno e temedde nayyo puntaɗo fonnoɓe yaade makkatul mukarrama kalisaji men ñamama ha laaɓi laamu ngu ƴetti pellital holliti hitande fande so jomiraɗo holliri ma nawɓe kono kadi ma uddiden loskoji jaajƴi watɓe ngal baɗal ɓe ma nangue ndewne lawola to leydi côte d'ivoire bowake kaso muɗum hanki o ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon kene tolno yimɓe jeeyo mbasi pittali mumen ɓen dumbaɓe kutori ko jasiji ɓooli jani e ɓen renoɓe ɓen waspital men e hen dumbaɓe ne hen renoɓe oɗona kaso ma en jaa ha to niger soudan thiad jolam jaɓiri jaadeten koye musidɗo men alhassana oumar mbothio musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo avc jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémoride gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wuula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64
43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. salade aadi ɓuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo ardire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa jaadindo ɓala waɗa danwal kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ko gandu bindi kumpitiɗo leɗɗe. ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke gando tawɗo kadi gandal e nder galle bamum. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol. omo safra wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala. gorko mo melga wuuro jinneji ene yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ɓalli musoje keeceje musoje kala. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji mom keesi omo yiiti joni lekki tawi ko lekki safroki ko fate estomac. an gonduɗo e estomac mo estomac tampini sa jokkodire makko balɗe tati ceerta hen ha laaɓa mbatta ñamde mbatta yarde kala ko faaliɗa. gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wona opéré so jokkodiri joni joni ceerta hen ha laaɓa tawa ɗum sekaka. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko ene jogui leɗɗe ko fate usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala. omo jogui en fannu leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa. meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla leɗɗe muudateɗe a ƴettat ɗum joni joni moosa no furi no furu. fannu goɗɗo o wiyete ko yidde ƴeewa ko leɗɗe urateɗe a urata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati kadda toon mbiya alhamdulillah rabbil alamina. gorko mo melga wuuro jinneji omo tawe oɗo saaha joni to Dakar caggal nde ummi to Nouakchott o yiito Daga Madina Gounass eɗeɗo balɗe mo tawe to Dakar ko adi komo arta toon to Nouakchott. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko leydi Mauritanie ko 46 94 21 91. so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France kadi mbatta ko 00 336 04 04 66 27. gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15. gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpalol dande ma eɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. kala jiɗɗo jokkodirde gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tijani Diallo ko newiɗo sanne sanne ko labɗo reedu ko malaɗo woni. ceerno Amadou Tijani Diallo ne andi dendagal kilineɓe mum toon to Madina Gounass o ƴetti toon leɗɗe taw ko leɗɗe kesupul e wittoji makko kadi o waɗi wittoji leɗɗe ko fate estomac noon ko balɗe tati mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tijani Diallo mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nayi korse hitande ujune ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye jillu Ousmane Sonko hooreji jagorɗo leydi Sénégal caggal jillu mum to Burkina Faso ha toon to leydi Côte d'Ivoire to Guinée Conakry tawama toon to Sierra Leone hakkude makko e Julius Mada Bio hoorejo leydi ndi kono kadi cukko hoorejo leydi ndi hanki onon cifande kewɗe dañi sifodirede hakkunde mabɓe ngam moƴƴitinde gonangala hakkunde leydi Sénégal kame Sierra Leone ko wona ɗum ko kadi ƴellidde faggudu guila e ngaaluji cuuɗiɗe leyɗele ha jokkodire to banggue pine
kame nyenye kala ko wala dum konon directeur général apixio on kadi woni Bakary Sega Bathily wawi tigi kanyumne sifundire ton wolande kay ben salali on nabe yidbe wadde ngaluji mumen e nder gendi leydi Sénégal kono kadi Sénégal nabe yidbe gollade e nder leydi Sierra Leone bele kadi beydude ngaldon jokkondiral kame cañodiral kala hanki o sanga 22h wo yettiti ton to bowal ladi diwoje ngal polsidara Senghor kanko on hoore jago leydi Sénégal gonnoɗo e jillu muɗum hajjiyankoɓe leydi Sénégal ɗene goni sunare ɗum noon ko hande e hijjore nde fuɗɗi ɓen hajjiyankoɓe taweteɓe toon to Makkatul Mukarrama ɗum ko ñande alende goto e hajjiyankoɓe debbo nottotonoɗo Amara Thiam jaaɗo e diwan Louga yalti aduna hanki o kadi ko goɗɗo on mbiyeteɗo Yakuba Soumare mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi yalti aduna hanki kono kamɓe kala yaltiri aduna tan ko rafiji taw wona peral walla ni wona accident wona hen Haydara Diagne nde weltare TV ne neldaɓe duwaw nde jomiraɗo yurmottoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala région de Kaolack winditama toon taw kadi ganduɗa ko CRD ko fate banggue examen kawguel CFE keni tolne ujunnaje jeenayo e temedde nayo e capanɗe tato e joyo candidat jogoɓe jeeyede ngel ɗon kawguel ngala kayitaji jibinande wi biteɗo Samba Jenkete walla mbiyen Samba Jenkete on tigui holliti ɗum ɗon Samba Jenkete holliti ɗum taw kadi ko tambiɗo ko fate jangguin académie taw ko hen région de Kaolack erima noon oɗo saaha ɓeɗe sukaɓe ɗe wata fabede oɗon sifa Mbour Thiès eɗen en caggal e ɗiɗon gueɗe kala gam teskede sukaɓe hewɓe ne jangga ha jonta wadde examen ji mumen taw ngala ɗiɗon kayitaji jibinande taw kadi ko kayitaji jibinande guenidi leydi Sénégal tribunal de Dakar hande o hettama toon Oumar Sow gonnoɗo jagorɗo distodirteɗo e laamu Macky Sall jaadiɗo APR nangganoɗo e yontere yawtunde taw kadi ko yoga e konguɗi ɗi haalno hollira ko ñingde laamu ngu e haalde ko wodani hen hande onon darima e yeeso tribunal de Dakar ñawore makko jogori yande ko 17 nduɗo hen nan lewru jagoɗo rendo onon ɗaɓɓiri nde o dumbete lebbi 6 kanko maro noon wa ñaguima yaafuya kono haɗani ñawore makko jogori yanoyde ko 17 nduɗo hen lewru ndu gonɗen mo ñawore mum yani toon to tribunal de Dakar ko Azoura Fall inde mum tigui rigui ko Assane Gueye Azoura Fall noon ko inde makko tokosere kanko e Alhaji Al Housseynou Kayri ɓe ɗiɗo kala wonande kay o vidéo caktinoɗo taw vidéo ne haala hen ko guɗi bondi faade gonnoɗo hooreji leydi Sénégal ono président Macky Sall kame Mambay Niang ɗum noon jeyno sababu nanguede Azoura Fall balɗe ɗiɗi tan caggal kay nde yalti toon ko hande noon ñawore makko nodditinode taaƴi ha laaɓi lebbi 6 e kaso kono o lelotako ɗum noon ko kaso ñawa wonande ko lebbi 6 source wonande o lelotako ko noon nden ñawore yeniri woni o natata toon to kaso to tribunal keddorɗen ko toon to tribunal Thiès ɗonne kadi ko ñawore be Kanté woni ko yani be Kanté ko duuɓi 24 yarata ko menuisier kanko noon dogduno e o suka debbo biyetenoɗo M Cissé toon to Thiès mo duuɓi 16 ɗum ko caggal nde o ƴami on o yiiɗi resde on jinnaɓe caali on ko cukalel woni koye janggude caggal mum noon o holliti on sa yalti galle moon aɗa fayi école tawami legal tel ɓe nanggui taxi noon nde on suka debbo waɗi noon ɓe payi garu ceero woni garage ƴetti oto payi to Koungheul kanko noon be Kanté ko toon to Koungheul o jeeya ɓe goni toon fodde lewru nde jinnama ko namdi o suka debbo holliti ko tigui warisi ko joom suudu makko ɓe gondi toon kene tolno e lewru noon hawre jinnaɓe suka debbo ala kalɗo jiilaki banggue laylaytiren ɗo e nokkuji goɗɗi kala ha porte plainte ko caggal mum noon o yiita kanko be Kanté ñawore makko hanki o wonande toon to Thiès duuɓi ɗiɗi e kaso tati kay wonno joyini e kaso ngam turnudemo haqqille suka debbo hawo dogni ɗum jinnaɓe mum o nawi ɗum wo fijiri ɗum e dow sifa hay so tawi woni suka debbo holliti ko kañum tigui yiiɗimo yaadi e makko
haɗani kam ñawre makko yani duuɓi ɗiɗi e kasso transport Dakar Ziguinchor ɓen kay jultoyoɓe hande ɓe kolliti oɗo saaha kay jultoyde wontaniɓe caɗele mawɗe no fewi ɗon ɗo passo ɓeydi hen ko ene tolno e temedde jeetati mbuuɗe ɗon ɗo passo wonno ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi hande o sa yaltinani ujunnaje tati e temedde ɗiɗi a ƴakkoyta tew julde toon to diwanuji mabɓe to ɓe kolliti noon ko saɗede mawde no fewi toon to Bomari se woni oɗon garage mo ganduɗa wonande faaɓe a toon to Ziguinchor Dakar ɓe kolliti hen noon ɗum ɗo henna ko hunde musde e mabɓe no fewi so tawi kayya laamu ngu yurnitaki ɗeɗo henna gueɗe no wayni hen to Thiés e ɓattugol julde korka walla mbiyen ɓattugol julde taske wonande service hygiène toppitiɓe laaɓal kame wonande contrôle wonande produit ji ñameteɗe e nder leydi ndi Sénégal ɓe kolliti ɓe tetti toon ko ene tolno e tonnuji nayyi ɗum ko ñalawma hanki o tonnuji nayyi ɗi kala ko produit ji hakkude jus uji jareteɗi kame produit ji ñameteɗi kala ɓattugol julde taske wonande julde layyaji ɗum holliti ɗum ko gardiɗo wonande ko fati e banggue on service commercial oɗon fannu ko leelani ko tan ɓe kolliti ɓe tettino toon ken tolno e tonnuji nogas ɗi happu men gasi ha laaɓi ha wiccera keddorɗen koye leydi Sénégal garten koye trafic de faux médicament toon to marché Thiaroye uddama toon ken tolno e 15 magasin kame boutique aji taw ko dépôt ji moftirɗi médicament contrefaçon taw ko poɗɗe kaɗaɗe yeyede nder leydi ndi Sénégal ko en tolno e temedde 6 kilo taw ko eɗen poɗɗe woni ko tettamo jarmum ma wonoy 50 millions ko préje franc CFA ken tolno yimɓe 10 kay waɗanoɓe trafic wonɗin médicament ji ko dogɓe goni koye yiilede to Mbour ko sagataɓe ɗiɗo mbiya teeɓa ɗum ko caggal gullitaɗi kewɗi kamɓe noon koɓe tiriyaji funtoɓe ɓe kollitiɓe ɗi goto koye hôtelière aɓe punta ɓen iwoɓe caggal leydi hay goɗɗum kala ko en tolno e 11 millions ko préje franc CFA koɓe ñamani hewɓe kayem wullitiɓe ɗiɗon fannuji kala caggal noon police nde waɗe mabɓe laskoyaji gono fewi mbiyama teɓ o sa aɓe mbaɗa garde à vue ene gasa ɓe juuloyta ko toon to kaso trafic de drogue dik fawi juuɗe mum ken tolno e temedde 7 kilo huuɗo bonko ko toon to Sicap Liberté 5 goto noon naggam he waɗama garde à vue onne kadi ne gasa ma daro ɗo e janggo o walla ɓaawo janggo ma daro yeeso procureur juuloya toon to kaso ko toon o ƴakkoyta jawdi makko o longtoyo toon ɗum ko caggal nde ɓe mbiya ɓe ɗaccu huuɗo bonko ko holliti ko ɗum woni trafic mo joomum waɗata ma en jaa ha toon to Soogue Dindeje woni Wourossogui to yen toon Brahima Djiggo ko yilloyi hakkude tawireɓe kame moroɓe yeeha toon to centre commercial taw ko salon coiffure oɗo henna bandiraɗo debbo mo ganduɗa holliti morol ngol ene yaaha no fewi ma en ketto seeɗa ko yewtude Brahima Djiggo Thiaɓe leñol. Assalamu aleykum Weltare TV mi salminen moni kala inde mum e yettere mum e juraɗo men ñagadɗo men duwaw enen ɗon duwaw mi salmini mi juuri moon o ko bonon debbo Faty Kassé debbo mo boynaɓe ɗo sinti e rumde hande adi salmindon e juurade on mboɗomi ɗo ko centre commercial Wourossogui joguimi ɗon ko salon machallah e commencement événement tabaski o client neɓɓe ɓe mbaɗi fayida min nani hen e hadi ɗum namda Faty Kassé mbi yiɗi am jiɗi ɓuura yarude an ko banggue garapas walla banggue morol naturel ngol min fof mboɗo waɗa mboɗomi to morol naturel ɗo mboɗomi to garapas uji mboɗomi to cheveux ɗo mboɗomi to maquillage o ɗo fof mboɗo waɗa ɗum petit client manicule fof mboɗomi hen kadi a hulani banggue client ɓe haade hamdindema ala mi hulani so Allah weeɓa o saaha kam ko mawɗum hulani banggue client neɓɓe mboɗo waɗa machallah kadi marsa no fewi eɓe gara eɓe nooti kadi mboɗo welti hen so Allah vraiment mboɗo weltini client neɓɓe mboɗomi hen noon vraiment a jarama ko ɗum wonno ko ƴettuɗen ɗo to Faty Kassé centre commercial mo Wourossogui goɗɗo debbo mo boynaji ɓe jettimon jarimo Weltare TV andudinima Djiggo Barahama Thiaby leñol Djiggo Barahama Thiaby leñol en certani taw ha toon to Wourossogui Soogue Dindeje ma en jaa kadi aɗon ɗo Wourossogui garten e tayre ɓe ne kollita ñooti ɗi hayso tawi woni wayani no fonno waade ni kam woni kala en andi ko foti ƴettude e kilineɓe muɗum. Assalamu alaikum warahmatullah barakatuh min calmini bandiraɓe fof min jurni Weltare TV
calmini waaw weltaki winaɓe jeyantoɓe woni yebbiyanto min ko Amadou Djigo mbiyetemi jeeyami ko Tancadi ko ɗo Wourossogui Madouly eyyi ko vraiment ko yettere Allah noon événement o vraiment gonga ni wayani événement uji ɓennuɗi kono kam neɗɗo dañi ko yettere Allah quoi mais événement kam vraiment mo dal kalis o nal manki dal no wayano ni dal mais comme quand même ko alhamdulillah eyyi Alaji Amadou ɗo gonɗa e joni an a wuulani banggue kileneɓe haadema poñede e nder aɗan sabuji ɗum fowodira non min noon mbiɗa jogui habitude guila mataw guila ɓooyi quoi guila ɓooyi guila habitude mbiɗa ɓerende ko jagganmi quoi min mi meeɗa ganduɗa hoorema heddorade ñootol ganduɗa hoorema taw ko client par ce que min mbiɗa andi ko jagganmi eyyi par ce que min toujours kileneɓam mi waɗa ɗumen sorale eyyi par ce que ko gonga ni ko avant ko ari fo ƴettat mais won si heddima ganduɗa hoorema won quelques jours kadi mbatta ko sorale kiline maɓe aɗande ɓe gandanma ɓe mbasa ɓe ngara tan donc ko ɓen ganduɗa hoorema waɗa toujours so a waɗi habitué ɗum ɗon tan ko noon gorta quoi ma fof ɓuura yarude banggue ɗum ɗon dal min kom polyvalent dal wawi fof vraiment métier ɗe fari yaade métier ɗe fof mbiɗa yaari quoi crise o mabɓe kala o a yii ɗum walla so vraiment mi yi crise o kay mata ko tout le monde fof yii ɗum quoi bandiraɓe fof jii ɗum fof yii ɗum guila e commerçant ji ɗi ha e tereɓe ha e fof dal ko yeeyoɓe jawɗiɓe tout ça fof jii crise o ko jarama ceerno Amadou Djigo mo gorko mo Dancadi ɗo e centre commercial Wourossogui ɗum woni o ƴettuɗen Weltare TV andu diine ma Djigo Barhama Thiaby ñoƴo jarama koyodi ala ndaranam mbiye kar machallah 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 ko yoodi ala ndaranam mbiye kar masalla ɗum ko yimre hesre pul nde Yahya Ndiaye weli segene waɗani makkam kutir mbayi noon ko Amadou Mbaye ñotowo ngana kala ko ñooti sa ligge danima tan a yooɗat taweteɗo toon to marché 5e to naksoɗo ma en garto e nde yimre mbawon hettade yimre nde ande heewi ñamri no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar ɗon ngendi leydi Sénégal paaɗen ko tonto leydi Mauritanie jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kame Allemagne koko ɓeydoto yarude yeeso ɗum ko caggal jagorɗe ɗiɗi hakkunde jagorɗo délégué ballodirteɗo mo leydi Allemagne kame jagorɗo mo leydi Mauritanie ngam waddude sifande ɓeydugol to banggue kuɓɓama e wayloji gueɗe faggudu e nder leydi Mauritanie jeeyi sababu Allemagne holliti ma ɓeydu darde e ballal ngam wallidde leydi Mauritanie ha wawa dañde kuɓam timmuɗam kame waylo sifaji nguura bawɗi kay duumade ko juuti no feewi. Banque populaire de Mauritanie waɗi ballal manggal no feewi faade yogay sukkaɓe ɓe ngala sembe no feewi ha tenti noon sukkaɓe ɓe gondani e jinnaɓe mumen ɗum noon ko hettude comci kewɗi no feewi wallidde ɓen sukaɓe nde ɗo julde holliti banque o noon ko yidde ɓattitade yimɓeɓe ha ɓenne kadi ɓuura tinde koye mumen a ganduɗa so tawi julde ari to ɓen sukaɓe joñaɓe walla ni ɓe jinnamen ngala doole mbasa tinde caɗele walla ni mbasa tinde koko joña e nder ndeɗo julde nde ganduɗa moni kala ene yiɗi yiide hen hoore muɗum Mauritanie Sénégal ɓeydi jokkodiral ɗum koto fannu gaynaka ɗum ko caggal jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie waɗi jillu mum to Dakar lamorgo leydi Sénégal baddi toon sifande cifodiral ɓeydude calɗi gaynaka hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal ha tenti noon to banggue jawɗi layya e kala hitande tawa Mauritanie ene taƴana Sénégal taw ko jawɗi garɗuɗi poɗɗi hattinede e nder leydi muɗum leydi Sénégal la douane Nouadhibou ɓenne kadi kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe taw kadi koye haalis kewɗo no feewi haalis o noon ma wonoy 13 ujunere ɗerwol woni billet ne hen euro ne hen dollar
ɗum noon ko tourisme goto gonnoɗo e toyta korola ɗum noon koto kerol banggue Nouadhibou to ko toon wo nanguira ɗen koppareje kala kono kadi wo holliti ko jeeyi sababu ɗin haalisaji oɗo saa noon ɗin haalisaji kala ne tawe e juuɗe ɓen duwañeɓe ɓe faggudu no Nouadhibou leydi a Mauritanie. Tribunal de migration clandestine woni imam Mohammed Abdourahmani Badi mo ganduɗa ko nangganoɗo e dow oɗon sifa tumanoɗo ko fade banggue gueɗe ɗanninde yimɓe e sifa suuɗayru oɗo sa tribunal o accitimo o hooti galle makko gam ngakkugol heɓede ko laaɓi e ko yowira ko walla ni eko tumira ko walla ko nanguira ko hanki o fayi hande ko ɓen peƴƴerde leydi mawde no feewi ari toon to inchiri hato dakhla Nouadhibou kala wonde kay hay dognude oto mbiɗen jiiya lawol ko caɗele mawɗe no feewi ne duumi ha to état mo trasa ɗum ko ñalawma hanki o ha fema ñalawma hande o alagala météo o noon holliti ne jirtina ɓen yahoɓe yogay jolɗe e nokkuji kala gulekkine ɓeydo ƴellitade nde yimɓeɓe ɓurata rentade no feewi ha tenti noon ɗeɗo ɓen peƴƴe ceenal ɓe ganduɗa ene wawi addude accident ji walla caɗele kewɗe no feewi taw koye dow oɗon sifa Zouairat police muɗum mo Treize Amour ɓe kolliti ɓe teeɓima sagataɓe jeeya bandiji yannoɓe e suka gorko yinnoɓe tettude téléphone oɗon suka gorko ɓe kutori laaɓe ɓe dañi ganje on suka gorko gañande musen feewi kamɓe kala ɓe nanggama oɗo saa noon mbaɗama garde à vue ɓoyata maɓe ɓennine a toon to kaso Mauritanie Nouakchott ɓoyata ma yalte ɗomka ha laaɓa holliti ɗum noon ko jagoɗɗo ndiyam garɗuɗam jarateɗam mo leydi Mauritanie o holliti station ngaji 4 taw kadi ganduɗa ko gonnoɗi e gollede bawɗi rokkude ndiyam ko wayno Ain Tala ene wonde Teyeret e zone uji goɗɗi kala o saaha o holliti gasi ha laaɓi ko wayno kay joguinoɓe caɗele ndiyam yogay fannuji taw koye ɗi station ngaji mba tugnade yerirde mumen ene gasa o saaha ma goyi goɗɗum ko wona ndiyam maɓe jokku noon nden darde haaɓe gaddana Nouakchott taw ko ndiyam keelelam mbawɗam yaltinde Mauritanie e caɗele kala Mauritanie jagorɗo ko fate gueɗe diine l'islam hajjiyankoɓe kankon Sidi Yahya wuldu cheikhna wuldu lamrabet taweteɗo toon to Makkatul Mukarrama o dañi ɗadde toon ɗaɓɓade fandare makko kay konde laamu Arabie Saoudite ɓeydanta Mauritanie to banggue limore ɓen hajjiyankoɓe Mauritanie holliti hajjiyanko mum ne famɗi no feewi ko taƴante e kala hitande ko fandare mabɓe noon ko yooɓe ɓeydane hajjiyankoɓe ɓe leydi leydi ndi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali fiyande wannode toon to ɓulli keesi ene tawi nder région mo Douentza wonande e nate kay ɗen jinime kolliri wallidiɓe Al-Qaïda ɓe kolliti ko ene tolno e temedere koninke mo leydi Mali ɓe teɓɓiti ɗum e nder nden fiyande wulde jawde ɓe mbanno ñande alen nde ɓe kolliti noon ken tolno e nogas ɗiɗo koninke o saaha ene tawi juuɗe mabɓe ɓe kolliti noon woni koye jimadi mabɓe on diwan kala hayso tawi woni armée leydi Mali kame laamu mum kala haɗo hen hay communiqué goto cuwa taw yaltinde taw koye dow oɗon sifa ko fate gouverneur de la région de Ségou lawɗini couvre-feu woni kuuɗal hirtole ɗo ɗum noon fuɗɗoto ko 4 juin ñalawma hande o sanga 20 heures walla ni 21 heures ha faynma 6 heures subaka wona moto wona auto wona neɗɗo hay goto rokkiraka yamirore yo yaha ɗo e balɗe 30 hay goto yamiraka so wona taw ko armée leydi Mali walla taw ko ambulance nawawo ñawɗo walla ko fate ɗiɗon sifaji heedanen caggal toon to Tombouctou région muɗum kañumne hino ha hoyi fini kuulal hirtole ɗo ngal hinde couvre-feu oɗo saaha noon ɓe lawditini ɗum tugganma 21 heures ha 6 heures subaka kala jiyaɗo ko satti koko fawete e dow muɗum taw koye dow oɗon sifa jagorɗo min Amadou Keita yaltini ɗerwol ngol wo siifi wo holliti oɗo saaha ɓe kadi kala ko fati ƴeññingol yo kay ngaluji cuuɗotoɗi e nder leydi ndi ɗum noon fuɗɗoto ko ñande 15 nduɗo hen lewru ndu gonɗen
ha capantati lewru septembre kala nangaɗo e oɗon sifa ko satti koko fawete e dow muɗum o haɗani ɗon tan o holliti ɗum ko yidde moƴƴitinde gurdam ɓen gollotoɓe kanŋe e nder leydi Mali gam teskede kala saaha ɓulline mabba yimɓe hewɓe ne mbasen pittali men kadi hewɓe kadi ene liggina yimɓe taw kañumen e koye men ngala yamirore timmude ko fati e banggue jiilawa wanɗin ngaluji cuuɗiɗi e nder leydi ndi to Bamako legal Yirimajjo la ko gendarmerie goto nanga toon to Faladje kanko noon walla mbiyen ko gendarmerie nangi toon gorko goto mo ganduɗa baɗɗo hoore mum ko militaire baɗɗo hoore mum ko capitaine commandant militaire kanko noon ɗum woni ko nanguira saha ɓorno wutte police saha ko militaire caggal noon e ballal citoyen de kolkisi golle makko caggal noon galle makko to tawama toon équipement ji kewɗi ɗi mintereɓe foti jogade o sano rewnama lawol ko waɗa ɗum ko noon militaire police kala ewnima e gendarmerie wonande ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti Bamako wa kalde ɓe jii neɗɗo moɓe paamani oɗon sifa yoɓe jokkodir e mabɓe ɓe mbawa gollodirde nde tawno kamɓe tan ɓe mbawata andude ko woni yoga e nokkuji ɗiɗon cuuɗiɗi kala gartaten ko toon to tribunal mo Bamako hanki o udditi demuɗi mum gam hettade ɓen tumaɓe dirtinde ngaluji kewɗi no fewi ko fati coggu avion kame hoblide wonande koñinkoɓe leydi ndi ɗum ko avion présidentiel on madame Boire Phili Sissoko o debbajo mo wonano celluɗo caliɗo safroyade wi kañum ko haydara waɗani taweteɗo kaso ɗi duuɓi kala hanki onon ari toon to tribunal ne ɓorni wutte danejo mo wonde avocat ji makko o jooɗima toon o darima yeeso tribunal ko haalno ko ɗum tan o haali o holliti mbuuɗu o dirtinani ko totta ko no wirani ko ɗum tan o waɗi ala kala goɗɗum ko waɗi hen kamɓe ɓen tumaɓe kala kene tolno 50 milliards ko préje franc CFA woni koɓe tuuma e dirtingol gila 2014 ha yetti 2020 laamu Ibrahima Boubacara Keita ɗo siltiri ɗo hen kala état majeur général armée leydi Mali holliti hanki o ko tati lewru juin ɓe mbaɗi opération gulɗo diaw koto banggue laaɗi diwoje ɗum noon ko contre pelle joguitiɗe armée ji taweteɓe jeune diafaraɓe e noon koɓe mbiyata ñaga sugu en tawi nder région de Mopti Douenza ɓe kolliti ɓe teɓɓiti toon hewɓe joguitiɓe armée ji kono ɓe kollirani nden limore nonde fotiri ni kala ɗum uddi kumpital men leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry gouvernement leydi ndi CNRD taw kadi koye sawtowol général Amara Camara ɓe kolliti maɓe ballit ɓen temedde nayo hajjiyankoɓe leydi Guinée fonnoɓe kay hande tawede toon to Baytullahil Haram suudu Allah Kaaba teddundu ene bango ɗon ɗo ñalawma hande o fuɗɗi wangede hande ɓen hajjiyankoɓe ɓe ganani ga mucci jaɓɓe ne kaaɓi no fewi ene liggi kalisaji men ha dañen jiiɗi hajjoyde ene kawre funtoɓe mamin naw on ɗin agence uji ɗi ganduɗa gona keptinaɗi mbaɗi tourné kalisaji mabɓe ñaami dogui majji melewa ɓen noon nana jooɗi hande koyɗol mabɓe laataki gam hajjoyde laamu leydi noon ƴetti pellital hitande aronde so tawi cellale gurdam ne woodi maɓe nawe toon to Makkatul Mukarrama ɓe mbawa hajjoyde Dar es Salaam ene tawe e nder commune mo Mattoto toonne kadi hanki o ko pelɓodiral bongal waɗi toon hakkude sukaɓe seppunoɓe kame police sanga 16h kamɓe noon ko kuppiraji courant ɓe kolliri ɗum ne muuse mabɓe no fewi ɓe liggotako courant ala haydara pick-up police doganno dogdu sattudo kañum feeri suko gorko e wiide gardiɗo légal Dar es Salaam numéro 1 on biyeteɗo Mohamed Lamine Diallo ko on setti ɗe ɗona gueɗe ɓe kolliti ha o ñalawma hande ala kala ko gasi haydara Guinée Conakry yeeyoɓe dabeje to daral ngal ɓe mbiyata Kapora Raya en tawi nder commune Ratoma yeeyoɓe taweteɓe toon jawdi hewdi wondi ɗon iwi ko toon to leydi Mali wi Aboubacry Bayo o saaha kay ko yiide sodoɓe woni ko satti no fewi holliti kala temedere nde limɗa 80 taw ko jawdi iwi ko toon to leydi Mali hitande hikkande noon ne seeri no fewi ɗum jeeyi sababu hewɓe yeytotoɓe so gari tan jahat gonta arte oɗon sifa to Côte d'Ivoire
dumbirdu ndu buwakke ken tolno e njeyo dumbaɓe e renoɓe on kaso ko kañumen mbasi pittali mumena nogas e jeenayo mbawi gañade hen ɗum ko caggal hanki o wonande ɓen dumbaɓe nde kutori jaseje ɓooli jaɓani ɓen renoɓe ndun dumbirdu waɗi noon pellodiral e pelɓodiral musgal no fewi caggal mum police e gendarmerie wawi ɓeydede toon nden ka e kisal tekkinama to ndun dumbirdu ko wona ɗum ko noon wonande procureur o holliti o sa jaam duumiɗo e nden ko arti toon to dumbirdu do buwakke to Côte d'Ivoire keddoɗen seni ɗe gandi ko cetal tamigal sumgoji hanki ɓe jaltini liste électoral o ɓe kolliti gaynayi ɓurɗoɗi teskede ma jeeye e ƴamoɓe leffol laamu ko ɓen cammina ha laaɓi ɓen nayo hay goto la hen Tidjani Thiam mo PDCI nonne kadi Laurent Gbagbo mo landa africaine en wonde Guillaume Soro tawiteɗe caggal leydi mum Charles Bele Goudé ɓeɗo kala tawitake ɗiɗo hen sumgoji Tidjani Thiam holliti ma wullito toon to fedde gota ko windere woni loni beele wawa jeyede eɗi sumgoji ɗi wo riwra taw koye dow ŋañŋañalde ɓolde tan to Soudan duuɓi ɗiɗi guerre Gulɗo Diaw loni holliti ken tolno e million ngaji nayo ɓiɗɗo Soudan ajo woni ko sari e nder windere nde kala dogi molto yi bangeji goɗɗi gam teskede ko wargoji tan e heege lebte bonde goni e nder leydi ndi ɗum noon ko guila 15 lewru avril 2023 hakkunde généraux ji ɗiɗi Al Burhan général laamiɗo lendi e Hamdita mo ganduɗa kañumne ko paramilitaire kolliɗo accata ko ɓeydiɗo pelmodiri to Tchad guila o nanga 17 lewru me mayno ndo kanko on biyeteɗo Sousé Marsa mo ganduɗa woni no hoore jaggaɗo leydi ndi woni no kadi candidat ko hanki dari e yeeso juge ñawowo leydi ndi toon to jamena lamorgo leydi Tchad kanko noon wo nanguira ko pelɓodiral bongal bangal e nder région makko ha ganduɗa waɗi ken tolno e 49 neɗɗo mbasi en pittali men hakkude remoɓe kame aynaɓe hollirede ko kanko jeeyi on sababu avocat ji makko noon kolliti haydara o waɗani so wona laamu ngu koko yiiɗi tunwindemo nanguiramo sababu a dawrugola jolam jaɓeri musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e jolam jaɓeri e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi hono Frayse toon dey policier goto tirnoɗo kay ha wawi warde hono suka goto ɗon hel wonno ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e tati toon to Nanterre ɗum noon ma waw kadi ñawede caggal kadi nde waɗi oɗon toon to assise ɗum ne ɓe mbayiɗi ɗum ko ñande talatare tati lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw ko procureur et le président du tribunal ngoɗon wuuro wonko taw hakkude ngo taw waɗi ko ɓe mbi wonde guila kay ay nder ɗeɗo jonte ɗum ɗon ko fawi ɗum eɓe ƴeewa noɓe juɓɓidiri ɗum ɗon leyɗele denduɗe Amérique ɗum ɗon tumaɗo kay baɗɗo kadi janggu koɓe mbiyata wonde Kokotel Motolov ɗum ɗon ko e oɗon taw koto ko juɓɓudi wonno kadi ɓen jagganoɓe toon ko tawi koto Israël naaɓe taw koto ko jagganoɓe toon to Hamas ɓe mbawi kadi wiide wonde oɗon baɗɗo ngal ɗon baɗal ngal ko crime taw kadi ko gañamo tawgu e wawde kadi wiide wonde oɗo dey ene jogori kay ko relade kay e dumburdu ñande altinare noon ɗiɗi lewru korse ujunaji ɗi e nogas e joyyi ɓeɗon ko fattiti kadi autorité ji kolorando ma mbaw kay ɗum noon wiide wonde kay nguɗon janngu ɗum noon dey maɓe gartu hen pour ɓe mbawa hono yañade hen emi noon ko gueɗe kewɗe ɓe mbawi kono dillide ɗum no fewi ha ɗum noon fati noon ko fati e gueɗe politique leydi Ukraine ene waɗi dey service de sécurité Ukraine SBU wawi kadi wiide wonde ko kañum yeehi ñande ɗum talatare tati lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi wonde janngu bongo toon du to pont Crimée bawɗo kadi jokkodirde e péninsule annexe hakkude Moscou leydi taw kadi ko e nder leydi Russe ene wayno ɗum noon de ɓe mbi wonde ko kamɓe jinno wono wawde hono toɗɗade ɗiɗon ɗiɗi taw kadi ko gila Kiev e kañum kadi tawata ko gila kay nde nahata nde waɗa invasion gila ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko kamɓe tigui yidde rewrude kay leydi hono Russe ko kamɓe tigui mbaɗi ngal ɗon hono baɗal ko ɗum leydi tongguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj
gorko mo sandoku yo jam jogomi jogomo allahumma amina ya rabbi jolam jaberi alsanu mar mboj golle man jodi pewi ketki malaki jam yo jam Allah hirane musibam tedobe